bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Pindi TV caggal yettude guena gonɗo jonɗo en juule rasulu sallllahu alayhi wa sallam badiya Abdoullahi Kami Aminata kodda annabaɓe ganda moƴƴo jettaɗo katukange gandaɗo mawɗo jikku ɓurnaɗo windere ka rasulu sallllahu alayhi wa sallam ko noon calminirɗen ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe en e galle o tugude babou Abou Hafsat Coumba Hamme ha yetti omo ganduɗa ko Tata Layla Diadj Daoudou Gueddaɗo Maymouna Tafsir Daoudou Mayret Samba Gaysiri ko noon calminirɗen galleji diine gonɗi e nder leydi Sénégal tugude galle Cheikh Oumaroul Foutiyou Tall ha yetti galle Alhaji Malick Sy galle Cheikh Ahmadou Bamba galle Maulana Cheikh Ibrahim Limamoulaye Yoff Bo Kounta Ndiassane galle Alhaji Mamadou Saydou Ba Madina Gounass no kewɗen wirude e kala saaha yewtere holmbo woni an o ko tonggode capanɗe jeetati e jeeɗiɗi hande noon holmbo woni an ko yewtere heeride tawa heerori ko dental Daka mo Madina Gounass nden yewtere noon eɗen gandi ko yewtere tigui rigui wande fayida no feewi naam jewte jawtuɗe ene mbaɗi fayida kono hono nde yewtere kadi ne e jeeyama e nder tarikh ko hen tigui jeeyete eɗen bismiɗo noon omo ganduɗa ko ceerno Mouhamadou Siraji Wane yantude ceerno Mouhamadou Siraji Agne ɗum noon en mbatta joni joni o so wona tottude ceerno Mouhamadou Siraji Wane o salmodira yeɓoɓe ayaw habrirde Pindi TV assalamu aleykum ceerno Mouhamadou Siraji. Wa aleykum assalam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Bandiraɓe tedduɓe yeɓoɓe ayawa Pindi TV e ɗo gonɗon e aduna he fof min calmini on. Amin gardina e calminali he noon salminde e juurade galle nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam mo Allah teddiniri Dakar hodde ɗo o hono galle Cheikhna Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu wa ala rasihim alkhalifa as-Sadif Seydi Abdoul Moutalib At-Tidjani e dendagal usra Tidjaniya fof eɗen ndewna hen galle wasilatana al uzma ila seydina cheikh radiallahu anhu o woni cheikh Alhaji Oumaroul Foutiyou radiallahu taala anhu eɗen ndewna hen galle makko ko kanko woni jokkorgal men mawgal feyde Cheikhna Ahmad Tidiane ko daña ko ɗe ko yeheteɗo fof ko barke Cheikh Oumar wadde sen gummo e Cheikh Tidiane tan ko Cheikh Oumar radiallahu taala anhu ɗon calminten juuroɗen ceerno men khalifa men ceerno Ahmad Tidiane o Seydi Alhaji Mouhammad ibne Saïd radiallahu taala anhu eɗen nanna calminali galleji serenɓe Cheikh Alhaji Mouhammad Saïd ɓe fof ɗo ceerno men ɗo ceerno Ahmad Tidiane en nani ɗon calminali galleji serenɓe ceerno ɗi fof tuggude galle ceerno Hamme Baba galle ceerno Ahmadou Baro galle Seydi Alhaji Ali nde wonno hande ko kanko Allah waɗi kanko woni ɗo mawɗo mabɓe galleji fof e galleji serenɓe ɓe ceerno wallodiranno e galle he tuggito gila ceerno Alpha Ibrahima Wane Kanel ceerno Abdourahmani Banaji ceerno Ahmad Boyinaji ceerno Ali ceerno Yerbal kamɓe fof hande ko khalifa o woni ɗo mawɗo mabɓe wadde dendagal calminali mabɓe juurade mabɓe fof en nanni ɗum ɗo calmini ɗon khalifa o ɗo juurɗen khalifa o en mbi bandiraɓe fof assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ɗum noon ko ɗon jaɓanteno mo ganduɗa ko ceerno Mouhamadou Siraji Agne assalamu aleykum. Waleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbamodi a salminama a juurama kadi min calmini dendagal woni ardiɓe radio ngo caggal no ceerno men ceerno Siraji Wane salmini galleji seerenɓe foof alhamdulillahi rabbil alamina o lomtima e ɗon ne kadi wadde e deftata e ɗum ko salminde tan e yettude woni bandiraɓe ɓe ganduɗa hoorema ko kamɓe gardi Pindi TV e ɓen noon eɗen jetta hen ha joni Daouda Dia mo ganduɗa hoorema hande ko konko woni sababu galle oɗo darade eɗen jettane kadi directeur général woni ha joni radio o walla télévision o woni ha joni Abou Diop mo ganduɗa hoorema ko katante ɓoyɗo darade e kala ko ganduɗa hoorema ene wurtina pulago e nder Sénégal e ko taari ɗum foof ɗum noon kadi eɗen jettine dendagal équipe Pindi TV foof eɗen mbiya wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ɗum noon bandiraɓe ma en mbaɗ dawe ɗiɗi omo ganduɗa ko ceerno Mouhamadou Siraji Wane ko kanko aranta en e hol gonɗo oɗo ceernajo o noon ma en tesko hen ille makko wiyede ceerno Mouhamadou Saydou Ba walla ɓe mbiya ceerno Alhaji Mamadou Saydou Ba walla ɓe mbiya Cheikh Sirajuddin wuro Madina ne wiye ɗum mawɗo
walla mbiyen ceernajo mawɗo Madina wiyata ko ceernajo mawɗo ko noon Madina wirata ɗum beele emin mbawi andude hol gonɗo Alhaji Mouhamadou Saydou Ba. ceerno Ba Moddi en jarama. Alhaji Mouhamadou Saydou radiallahu taala anhu on nde ko goto e worɓe jambareɓe lomtiɓe e leñol nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam arnoɓe hesɗitinde ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɓaccunoɗo ko nde wonno kala zaman l'islam o ene sohli almujaddidu hono kesɗitinowo kanko hono ko goto e ɓen o jeeya omo wiye cheikh alhaji Mouhamadou Saydou omo wiye cheikh Sirajuddin kanko noon o jeeya ko ɗum wiyete neere nene makko jeeya ko ɗum wiyete cikkitte kanko o yi aduna ko ɗon ɗo cikkitte ɗo ɗo wuro nene makko en ɗo woni sababu yiidemo ɗon aduna noon ko bam makko arde toon abbade toon ceerno muɗum Cheikh Moussa Camara on saaha ko e yonta mum wonno bam makko kadi ko moƴƴo jilatonoɓe moƴƴuɓe on saaha ko Cheikh Moussa Camara yontono ko e muɗum rewno ɗum woni sababu ceerno Cheikh Alhaji Mouhamadou ibn Saïd radiallahu taala anhu yi aduna ɗo cikkitte ɗo bam makko noon kadi ko jeeyaɗo Allah moƴƴo timannoɗo e defte moƴƴe omo jimanno e deftere wotere ne wiye Dalailul Khayrat o yi toon inde nelaɗo Allah sallah sallam wiyeteno Mouhamadou Siraji nde o wi so tawi o dañi ɓiɗɗo gorko o fodani ɗum kanko ma wi ɗum Mouhamadou Siraji nden nde woni ceerno ari e aduna 1900 o hokki ɗum nden ina wi ɗum Mouhamadou Siraji Mouhamadou o noon jeftini e Saïdou woni bam makko bam makko wiyete ko Saïdou Alpha jeeya ko neere sa nani Mouhamadou Saïdou o jiftina ko e bam makko Mouhamadou Siraji o noon ko nden inde woni inde makko nde bam makko suɓanimo e inɗe nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam alhamdoulillahi rabbil alamin e on tarih woni hankadi bam makko e ceerno mum fof kooti kankone ceerno o yonti naatde jangde o naati ɗon jangde e galle maɓɓe he e juuɗe ceernaji mbiyete ceerno Abdourahmani e raɓɓiɗinade kankone bam makko Cheikh Moussa Camara ferñi ɗum wuuro sara toon indino Madina wuuro ngo ɓuuri andirede Gulel ceerno kanko ceerno Saydou o fernama toon wuuro hewɓe yirlaɓe ngal ɓe nomama toon kanko Cheikh Sirajuddin nde ummi ɗon ɗo galle Cheikh Moussa Camara ɗo o yeehi o rewi mbañi o ɓenni funnaygo ɓoki jawe guijolon ɗo ceerno Yarobal ɗo e hunde ko manko kanko Cheikh Sirajuddin o wi ko ummi ganguel o waɗe juuɗe seerenɓe ko duuɓi jeenayyi hitande o waɗi koɗo ceerno Yarobal ɗo duuɓi jeetati ɗi o waɗi koɗo ceerno Mouhamadou Baba Talla ceerno Hamme Baba rahmatullahi alayhi on nde o gasni jande o ummiti e muɗum noon o ari hoore fonde wadde ɗon galle makko kankone ko ahlullahi en moƴƴuɓe tan o yiilatono on saaha jeeɗo Allah moƴƴo sunni yanke almudo Sarif Mouhamadoul Hafaz biyeteɗo ceerno Bocar Alpha nan ɗon on koye mawɓe tijaniyankoɓe e mawɓe sunniyankoɓe Fouta gonno o ari kanko no hoddinade ɗum e ɓadade ɗum ɗon o waɗi ɗon galle ɗon addi wadde galle ɗo hoore fonde ɗo ko ɗon o ummori kadi o yeehi Kolda to mawni ko goto nan toon kadi koye khalifaɓe mawɓe diine wonno Foutanke ɗannino ɗum woni toon khalifa mawɗo no wiye ceerno Oumar Touré o yeehi ƴeewoyde ɗum on ceerno Oumar Touré noon khalifa men hannde o ko on jibini nene muɗum Mame Aissata Touré on ko mawnu Seydi Hadji Moussaïdou banggue asko on o yano ƴeewoyde ceerno Ahmadou Baro ummi kañumne hadara Allah nel ɗum ne yaha yiiɗo Cheikh Seydi Hadji Mouhamadou Saïdou ari ɓe kawri ɗon ɗo galle ceerno Oumar Touré ɗo ceerno Oumar Touré nde wonno ko jaatigi moƴƴi wonno ɗon ɓe kawri e galle he nde ɓe kawri ɗon e galle he noon ɓe gondi balɗe sappo ɓe gollodiri ko ɓe gollodiri ko no nanirɗani e ala kulli haali mbiɗa andi ko temps o yaajata kono ko ɗon ɓe kawri e galle ceerno Oumar Touré ɗo ceerno Ahmadou Baro wonde makko balɗe sappo wimo yah to ko woni to ko kadi ko an jeeyi ɗum a paari ngara woni o ɓendi to Seydil Hadji Ali Cham to Seydil Hadji Ali on ne kañumne bammum ko e famille kodda Adama famille Adama Aïssa yummo Cheikh Oumar famille yummo Cheikh Oumar kanko bamma ko wiyete Aboubacry Cham Aboubacry Cham o ko Cheikh Oumar nawno ɗum jihaadi ɗum woni Seydil Hadji Ali jibina toon kanko Seydil Hadji Ali noon bamma ko Aboubacry o noon ko tanum Aboubacry ummi halwar ari kay hayɗi won famille maɓɓe keddiɗo ɓe jibinaɗo woni ceerno Mamadou Huudu en ɓen nanɗo bammo Aboubacry o ummi kañum kay hayɗi ari Cilon woni Aboubacry o kañum jibina Cilon Cheikh Oumar nde yahade jihade nde noon wi hade mum yaade nela sallah sallam wiyan wa anzir ashirakal aqrabin o adoro bandi ko en o ƴetti Aboubacry Cham o adi naworɗo ɓe jaadi jihaadi nde jihaadi gasi nde on arti ha Fouta ha Cilon ta Cheikh Oumar no jofontonomo Guinée ɗiɗi Guinée Bissau walla Guinée Conakry o hooti o fayi Guinée Bissau ɗum woni Seydil Hadji Ali Cham o jibina kañum Guinée Bissau
on woni noon mo ceerno abbi toon onne kadi ko ga Fuuta ga ummi onne ko ɓiɗɗo fergo ceerno Seydil Hadji Mouhamadou Saïdou jokki e makko tarbiya mum almudagal makko ñande o yetti ɗon ɗo ceerno Seydil Hadji Ali o wi almuɓeɓe so ɗon tiftere ñalawma kaza en mbaɗi ngaari en mbaɗi duwaw kaza e kaza eɗen duwotono yo Allah addu neɗɗo mo dowten ɗon e ko ɗaɓɓanno ɗen ko o ari ko oni oɗo wonno joom alhaali ko oɗo wonno mo ñagoto ɗen yo Allah addu Allah addimo woni Cheikh Seydil Hadji no yettino o tottimo hankadi duɗal ngal o tottimo jamaka e raɓɓiɗinani ni o wondiri ceerno Alhaji Ali ha rutti 1935 kanko Cheikh Siraji Dine o ummi ɗon noon hakka huccande hankadi feroyde wuuro faade Madina Gounass nden woni o arti e juuɗe ceerno Ahmadou Baro Oya mo wondino duuɓi balɗe sappo ɗo Kolda ɗo ceerno Ahmadou Baro on ne kañumne jeeya ko ɗo wiyete Dumgo Wuuro Ceerno ceerno Ahmadou Baro kañumne ko ɗon jibina ɗo Dumgo Wuuro Ceerno ɗo kañum jibina ko caggal bammu e luuti no wayno yurmirade on saha kawiraɓe mumen ne gonno Mali ɓen nawori mo ɗon toon o janggi Qur'ana ha o reeni o yeehi Sahal o ummi Sahal ha o moƴƴini tajwid makko o arti ha Fuuta noon babiraɓe makko ɓe kanko ene jiiɗi hablandemo hankadi waɗandemo dewgal nene makko wimo noon jeeyaɗo Allah goto no wiye Seydil Hadji Malick miɗa yinni noon jaaha jiyama juuroɗamo gara kanko ceerno Ahmadou Baro nden o yeehi o ari on saha Seydil Hadji Malick nan ɗo e Dakar he o adi fottude koye almude Seydil Hadji Malick o wi o namdoto ko Seydil Hadji Malick on wimo on ko ceerno amen kono noon o waktu hankadi tawta o naatti o weɓata yiide ceerno Ahmadou Baro o wimo joni jehen galle tan ha weeta ceerno jottoɗen tan mi yiya ɗo woni ɗo nde ɓe jottinde ceerno Ahmadou Baro wi assalamu aleykum Seydil Hadji Malick uddi damal wi wa aleykum salam ceerno Ahmadou ko an pannomi guillanani bisimilla joni noon kaari nawmo jahon ha weeta ndi ha weetino o ari o haali lawol makko o arno ko salminde e juurade nen makko haalanomo haala ka waɗa salminde e juurade e fatiru Fuuta kadi bam makko enna kadi jinno kadi waɗa galle koye Allah ɗum jummo arti kadi o yiiɗi kadi jokkoyde defte Seydil Hadji Malick wiide min de wona ɗum nelaɗo Allah sallah sallam wi kam nelaɗo Allah sallah sallam wiyanimi an ƴetta korɗo Allah Fuuta nelaɗo sallah sallam wi kam kuɗoyta ko Mbuur ƴettata korɗo Allah ko Mbuur wi afo makko o inniri hoore makko kanko nelaɗo sallah sallam est ce que dewɗo hen o innini Seydina Aboubacry defɗo Seydina Oumar defɗo Seydina Ousmane defɗo imni Seydina Ali ɓeɗo goni nayo ɓeɗo e ceerno Mouhamadoul Mansour jiiɗi yumma e baaba Mouhamadoul Mansour o ko on woni afo ceerno Ahmadou Baro ceerno Ahmadou Baro ko kañumne ko ni ummori Fuuta ari ɗo Mbuur ɗo woniri ɗo ni ceerno ɗum noon min beltanima ɗo garɗa ɗo kadi ɗe ceerno omo ganduɗa ko Ahmadou Baro bamum ceerno Mansour nde tawno ko seeremɓe men tigui rigui nde tawno so wiyama ceerno Mansour Baro ko kay rokki babam wirdu Tijani babam min o kaalowo bamude so hay goto meeɗa ɗum andude e ceerno Mansour Baro rokki babam wirdu babam ko almudo ceerno Mansour on calmini galle Cheikh Baro e galle ceerno Amadou foof en calminiɓe kono ko ɗon kadi calminen Alhaji Abou Ndiaye kanko e wondiɓe makko kala kono tan nde garɗa ɗo ha ɗon mataw en calmini kadi galle ceerno Amadou Samba Ba mo cikkitti kono kadi ni haade men ruttade ni garɗa gaɗo ceerno Ahmadou Bara hakkude mum e jeyaɗo Allah o kono duttoɗen ko duɗal manggal ngal Fouta ngal Cheikh Mouhamadou Baba Talla hakkude makko e Cheikh Mouhamadou Baba Talla ɗo hakkude makko e Cheikh Mouhamadou Baba Talla ko yidde mawde won ɗon e korsa mawko ne woni ɗon nde ummoto ganguel omo yaha funnague janggoyde omo nana e huno ko Cheikh Moussa Camara na haala anduɓe funnague na haala hen ceerno Hamme Baba Cheikh Moussa e gandal mum na ɓirri ceerno Hamme Baba ɗon adi nande ceerno Hamme Baba rahmatullahi alayhi nde o ari guijilon ceerno makko ceerno Yarabal mo anduno on kadi ko ceerno Hamme Baba ko ɗon janggi ko mawɓe almuɓe muɗum woni kadi o nani ɗon ceerno Hamme Baba ni woni nde ceerno Yarabal rutti nde tan kanko directement fayi koto ceerno Hamme Baba ceerno Hamme Baba nde o ari e mum de ceerno Hamme Baba bismimo nannimo e hoore mum waɗimo ɓiyum ceerno Hamme Baba noddirtanomo ko Mouhammadam hay jon ɗeeli almuɓe ceerno Hamme Baba jaɓatama o tawtore nde wonno keɓlaɗo so heblama hankadi hunde fof hankadi koko pewɗo wonta ko e renede hankadi ceerno Hamme Baba horsindemo wima miɗa yiiɗi jiɗeɗa miɗa yiiɗi jiɗeɗa woni hay mandaji ceerno Hamme Baba on saha kañum wonno koolaɗo e diwan he ceerno Hamme Baba ko ɗo wonno kañum na fuɗɗino wadde ɗo ko wayno commerce muɗum kañum
biyeteɗo ceerno ahmad tidiani won kay hayɗi ko on ittimo ɗo nawtimo Fuuta wi fodde gandal ngal joguiɗa ngal e ko joguiɗa ko waɗimo financé yo ya o hoota Fuuta o jooɗo ɗon tottamo o waɗa bitik omo wuura heen omo jangguina ɓiɓɓe julɓe ceerno hamme baba o kañum ummi ko Sinthiou Bamamɓe ko yummum jeeya Thilogne ɓe tawi kadi ko Thilogne kadi ɓuuri wonde centre o ari o jooɗi ɗon o waɗi ɗon duɗal kanko ceerno hamme baba no financement mo on tottunomo ceerno ahmad tidiane won yo waɗ bitig o on bitig o totti seydil hadji mouhammad saïd yo won heen kadi mandaji garannoɗi e diwan he foof rawan e wuuro he fof rawanno koye juuɗe ceerno hamme baba ko kolno diwan o o wi mandat ji to ngari ko ceerno adjum sayd o tottata yo nawan yimɓe ɓe nde wonɗo neɗɗo so addima mandat tan sa yi ɗum ene welti jiida e gaddaɗoma facture sa joni noon wonde yimɓe joni noon yabanat ɗum noon ko noon tigui Seydi Wane joni on jaɓanten ko omo ganduɗa ko Agne tigui rigui yewtere nde ko dogue batten ɗum joni on jaɓanten koko fewte alhaali Daka waɗani rowane eɗen gandi holko saabi ɗum ko boros bonɗo o kono ina woni ɓe ganduɗa kadi ko wurannoɓe yawma e ɗon e Madina kadi e ngaalu Sénégal ina ɓeydotono so Daka heedi caggal nde Daka o wasi wadde holno Madina wurdiri ɗum alhamdulillah Bamodi a jarama e namdal ma ngal eyyi min kam namdal ngal ene jogui seeɗa ko pewni tan mi hen to banggue hooram par ce que minen guila Daka fuɗɗi fayde hannde 1942 ceerno noddi 1942 fayde hannde min nanggani hitande ari Daka wasi wadde tigui Daka rawane o mo mbaɗɗa kam ɗo posé question joni o ko Daka mo ganduɗa hoore ma peñɗo e sifa kawniɗo e kadi ko Daka mo ganduɗa hoore ma kadi ari kadi laɓɓinde kadi kewɗe ko Daka mo ganduɗa hoore ma Sénégal no yarata gila e foof to banggueji foof yimɓe ene poti hen iftude darsuji kewɗi ɗi gandanɗa hoore ma sibu wonko waɗata so ɗum waɗi ha paari waɗata ha ɗum a janggata hen ha wona janggo e janggo ko wayno ɗum heftata koma woni tugnorgal ko lulde alliyankagal woni tugnorgal nde refi o ari nde décret ma taw sen paljani gariɗo ƴettede ko toon ƴettata exactement ko hen duttotomi ko ɗum ngol mi haalde sibu so tawi woni en duttima caggal seeɗa en tawi en jii Daka woni ko addani Daka yamirode ceerno yamirode nde o heeɓi hen pour gollude Daka ko yamirode labde ceerno ayi Allah nde o haalta Qur'an o wi ko ma umiru illa li abdoullah mukhlisina yimɓeɓe so tawi woni enen nodda ala koɓe noddira ala kaɓe mbiya yembat sona seɓe golla pour dewal Allah ngal yaaɓe laɓɓini alhamdulillah rabbil alamin ceerno Mouhammad Saïd noon radiallahu taala anhu konko ko ɗum Allah rokkimo ay Iblisa e hoore muɗum konko no Allah rokkimo sembe caggal salade mo yamirode Allah nde o ñaagui Allah yo Allah rokkumo o wuura ha dargue taw konko o mayata o wi konko mo dara o bonna kala mo ganduɗa hoore ma ene fayi faade lawol Allah o ƴeewo falade ɗum pour ha o wasiyade sowona noon e jaabi Allah laɓɓinɓe ɓe ganduɗa hoore ma ɓen on tooɓe jetti ɓen o wawanaɓe hay hunde ceerno Aji Mouhammad Saïd noon joom Daka o konko e golle makko e fof alhamdulillah rabbi alamin koye ikhlas koye yamirode ko ɗum dari ɗum taki sa ƴeewi duuɓi seeɗa caggal woni ko wiyeteno Ebola waɗino ɗo ennan Ebola ko 2014 Ebola hande ko hono ni tawano no wannode aduna yimɓe fof paayi hen ɗum ummori Guinée ari ga yimɓe fof kuuli paayi ɓe mbi Daka woto sibu so waɗi moƴƴani kono yiyama no Daka waɗi nde Ebola o natti haalde haalaɓe ceerno ñifi haala hay ka goto dañaka toon bo hay ka goto dañaka toon te pourtant Daka e Guinée hay koyɗe ene yaaro ɗum ɗon ko hunde ganduɗa hoore ma waɗi no duuɓi jeegom jeeɗiɗi ha caggal ngol ɗo noon no waɗi nde wonde no décret o jeftete nde effectivement hawri koye ñalawma mo ganduɗa hoore ma ko kirlol Daka mo ganduɗa ko on ñalawma yimɓe jahata Allah waɗi laamu ngu jefti décret pour no pamira joni teskade ono rafi ono wayni wadde woto Daka o wat wona wata Daka a wat mais kala ko watta e ko fewte dente wona tan dente diine e ko wona diine fof dente fof no kadano kadi haɗama e ceerno khalifa meɗen hannde alhamdulillah bi alamin ceerno Ahmad Tidiane konko ko neɗɗo mo ganduɗa hoore ma Allah ene waɗi Allah ene rokkimo konko yamirode Allah ko jabɗo ɗum tan konko o gollita yimɓeɓe to yimɓe to toon konko o gollata ko hakkude mo koye Allah kadi so kala ko gollata hakkude mo ko Allah so yamirode yonti yamirode nde to immortomo to toon konko toon o gollita ɗum koto Allah to nden ɗum yamirode ari immorade mo e Allah hawri e on ñalawma konko ceerno Ahmad Tidiane on jii ko haali ko e on ñalawma holko wi ko biiɗo kala neɗɗo mo ganduɗa hoore ma gonnoɗo e lawol faade Daka yo haɗ ɗon o ruccito ko anda konko ko umminomo Allah timminanimo timmi
kala mo gandanɗa hoorema arino haaɗo ene madina yo ar o duwanamo o yaha o rutto on ne kadi daka mum timmi kala mo ganduɗa ne jogui no anni e arde on ne kadi daka mum timmi wadde en jii wonde enen en cuusa wadde wiide daka o wodani daka kay woodi sibu horko woni daka ko ngara tawa moƴƴere ƴefta moƴƴere nde jaaha alhamdulillahi rabbil alamina e on saaha kala mo ganduɗa hoorema ene annino walla arino walla yettinoma kamɓe fof ɓe keeɓide en moƴƴere ɗum taki eɗen jetta Allah tan eɗen jetta joni seeremen ɓe ɗum taki mbimami daka kam meeɗa wasde wadde daka meeɗa wasde wadde tigui rigui kono tan ha joni en duttoto hen eɗen peewe daka goɗɗo hande oɗo saaha o beela toɗo banggue denti e banggue ko wiyete ko ɓurtude walla mbiyen masque uji holno kibloɗon on fannude e ndemeji e foof eyyi ko fati e ɗum kam daka tan hay so wonano hay alhaali gonaɗo joni o walla e ko wona ko daka kañum hitande fof tan ko foti hebbede sibu teskade daka kañum wona hunde wattede e nder wuuro daka yimɓeɓe jahata ko ladde waɗaya ɗum toon ko ladde tuula heela ɓe ganduɗa hoorema hay hunde ala toon ko daka tan waɗata gueɗe darne yimɓeɓe gara on saaha koɗa hen gaddano pamiraji defirɗe muɗumen gadda jon matériel ji muɗumen mbawa wonde e daka fodde balɗe sappo ɗe wadde hunde wande noon tan ene namdi heblede ene wayi foof te ko wona ɗum ko daka hayso wona rafi wadde masque ko hunde yiɗani daka sibu daka kono ko kewɗo poussiére wadde daka jango daka fof ene andi masque guila corona arani mataw ko hewɓe ɓe ganduɗa hoorema gandi masque uji corona kono minen corona yo wona corona fof minen daka kamɓe waɗo e masque uji tan ko wona ɗum kode kadi gel uji kadi ɗum none kadi koko hutote daka tan no towno laaɓal kala ɗum ko diine l'islam yamir ɗum ko nelaɗo salah sallam yamir ɗum wadde minen ɗum noon ko hunde ganduɗa hoorema da iman amin kutoro ɗum amin kutoro gel uji amin kutoro masque uji pour teskade ko hunde ganduɗa hoorema ko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yamiri teskade ne kadi ɗum so waɗama ne kadi joom mabɓoji en walla joom ko waynon en ene dandaɓe e poussiére aji walla ko wayno ɗum taki minen ɗum on banggue koye hen tan min goni so Allah jaaɓi min mbiɗa iwde hen kono tan kadi ɗo banggue daka mbiɗen banggue faggudu to wasatano ɓen adduɓe ko wayno nebameje en tiiri en juumri en nde daka o jomum en gaari ha jotti nde wasi nde wadde beela ala caɗele goɗɗe gontuɗe ko ɗum woni ko kalnamami ko hakke ko hunde nde hawni no wiya hunde nde joni ceerno ñawore ceerno ari yamirode ceerno ari wonnoɓe yimɓeɓe fof ko belti yimɓeɓe fof almuɓeɓe ala fof mo jiyata jiya hen haɓre kala mon jiiɗa jiya e mum weltare jiya e mum softede ganduɗa hoorema ko Allah tan andi nde ɗo softede holto ɗum immori ɗum e ɗum no noon waɗi ɗum ko softede jabde yamirode Allah nde no tawno yamirode Allah sa jaaɓi ɗum an ko jaam tan gonɗa ɗum ɗon no ɗum waɗi ha paari Allah waɗi arnoɓeɓe heeɓe arnoɓe taw ko almuɓe ne kebluno pour so gari e daka ko gurdata eko gonirta toon fodde balɗe sappo ɗe ay ɓen almuɓe foof kala gaddunoɗo ration ko toon acci ɗum e Madina accani ɗum madinaɓe ɗum ɗon woni sababu ha woni Madina naɓe jaati e koye mabɓe e on saaha kamɓe ɓe tinani no pamirtaji ni bon wonko waɗi no tawno ene wayno hunde nde artani e mabɓe to banggue caɗele kono artide boom ni koto banggue no pamiraji no yaajede e moƴƴere nde Allah addi hunde nde ko ɗum noon min mamin dutta e ma eɗen gandi ne waɗi fannuji goɗɗiɗi garten kono duttuɗen ko hakkude jeyaɗo Allah o e ceerno Amadou Baro kono ene waɗi hakkude mum ene waɗi mato kamɓe ɗiɗi koɓe tottodiri de hakkude jeyaɗo Allah o so tawi aɗa wawi min hen artande ceerno Ahmadou Baro no mbimami ni kanko Cheikh Seydil Hadji Mouhammad Saïdou nde wonno kanko Allah no hokkunomo pinal wawde heblande hono ɗum ɗo ko waɓe no amen ni tawtarno ko batuji makko mbawa hettademo taw ko gandanɗa ko waɗa haala taw koye hunoko makko nanɗa nde o soodi magnétophone nde ko kanko soodi magnétophone makko o wi en dañi machine mo gandanɗa hankkadi ene jaggana en batuji meɗen ɗi e ɗin batuji hen omo haala Hamme Baba Talla ceerno Hamme Baba Talla nde o tawodiri e ceerno Ahmadou Baro Kolda andinimo lawol ngol ma ngal waɗani almudagal ɗon ɓe puɗɗodiri e balɗe sappo he golle almudagal lawol ngol waɗande almudagal lawol ceerno Ahmadou Baro kanko ceerno o winde o yi ceerno Ahmadou Baro nde ɓe namdodiri nde on saaha ceerno Ahmadou Baro ta kañum ene gayni alqur'ana kono janggani defte ne mbimami qissa makko nde o arti wuuro mabɓe nde kanko ceerno Ahmadou Baro wonno anniya makko ko ruttade janggoya gandal nde wi Seydil Hadji Malick nde o haalan ɗum ko yinno ko ruttade ko jinnaɓe mbi ko so gasni o janggoya joni noon nde o ceerno Seydil Hadji Malick jofanimo mbuurde kanko o haali hen jokkoygol jangde nde no holno wayata Seydil Hadji Malick wi ɗum ɗo mi anda ko Nelaɗo sallah sallam defi ɗum Nelaɗo sallah sallam wima ko yafa buur wadde on kanko tawmo kanko e ɓuurani tan ɗon o hanno taw joni noon ceerno Seydil Hadji Mouhammad Saïdou
e ganda konngol ngol Seydil Hadji Malick winoma ko nelaɗo sallah sallam defi jangde nde ko ɗum na feeñoy toon to jiidigal makko Seydil Hadji Mouhamed Saïd nde wiide Seydil Hadji Mouhamed Saïd nde kañum ta janggide ndangal ko janggueteno Fouta ko fof ɓe namdodiri no almudo namdodirta e almudo bandum ni no mbiyata e to jeeyeɗa ko almudo andi ko almudo o namdi Ceerno Ahmad Baro holko janggi wi kañum de heɓani janggu deftere ko na Allah hadari wa amma al qur'an o kam ina ñeñi ɗum machallah Seydil Hadji Mouhamed Saïd no wi kañum dendagal ko janggueteno Fouta kanko o janggi fannuji fo alhamdulillah kadi o wawi kanko ceerno omo haalta qissa o wi e ɓiyerno makko o dañi almudo ni wondire Ceerno Ahmad Baro Ceerno Ahmad Baro wimo somo jogui deftere Jawahiral Maani Ceerno Ahmad Baro est ce que omo jogui Ceerno Ahmad Baro yo hippit deftere nde hippiti yo ɗalinamo deftere nde kanko Seydil Hadji Mouhamed Saïd omo ɗalino Ceerno Ahmad Baro deftere mo fira o ari ha e nokku goto yimɓe noon kaala jimi ɗi kono min mbiyatmi ko nokku goto tan noon yimɓe yo ɓurir famirde noon kadi tigi waɗi ko hay e nokku goto o wi omo diwa Ceerno Ahmad Baro wimo ala yo firo ɗo o wi ala ɗo firotako ɗo famatako nden Ceerno Hamme Baba nde jangguintaɓe nde so arino ha ɗo o wiyatema ɗo ko arifina billahi en pirantama ɗo o haala toon bindugol Ceerno Hamme Baba no haalana innani ana wo humu ɗum ko kamɓe toon nden noon nde Ceerno Ahmad Baro waɗi insisté yo fir tan automatiquement a haqqille makko arti eko Ceerno Hamme Baba haalannomo ko o andi noon ko mo yiilotono o nde koko on woni ɗon ceerno janngunoɗo lahdari o firanimo ɗon jimi ɗi ɗon on sahano o juɓɓi defte waɗi hankkadi o waɗi mo baya e Ceerno Ahmad Baro eɓe mbiya o soodoyi ko alluwal mawgol o windi o yo fuɗɗane ba ɗo woni liqa awwal hakkude makko e Ceerno Ahmad Baro arwonde ɓe jiidiri ko ɗo mbuurɗo ɗum woni ko ɓe gollodiri ɗon e goɗe goɗɗe ko nehirimo to banggue salatul fati ko hokkimo ko omo wirda ko omo gollara e ɗin jammaji tarbiya almudagal tijaniya ɓe puɗɗi ɗum ɗo ɓe mbaddi ɗum e balɗe sappo Ceerno Mouhamadou Mansour ma haala on sahata ceerno ko sanɗal jorɗo kos Ceerno Ahmad Baro ari ɗon waɗimo tarbiya to banggue lawol ngol ɗen balɗe sappo ɓe gollodiri ɗon wimo yo jokkoy hankkadi o Seydil Hadji Alam so gasni o arta ɗum ɓe keeɓi gollodir ɗum noon ko noon ko hojomaji ɗiɗanterdirten kono mataw jaɓanten ko holko woni daaka walla holno daaka arde gueɗe ɗiɗɗi e ko gadduɗa hen fof ma wallu en eyyi haade men arde e daaka eɗen mbawi arde e gurdam Seydil Hadji Mouhamed Saïd radiallahu taala anhu tigui tigui nde wonno kanko nde o sinci Madina Gounas nde o ummi Fouta ko toon ɗo jeeya o sinciri Madina Gounas ko ha wona jeeyi makko o wawa wadde hen sunna nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wawa gollude no yiɗirni nde wonno kanko o diine nde o naata hen iri ko damal o yeehi o janggoy ko haw gayni o andi kadi diine oɗo ala nelaɗo e makko sona nelaɗo Allah sallah sallam ala joguiɗo hen lawol sona sallllahu alayhi wa sallam ala programme mo mbatta hen sowona programme nelaɗo sallah sallam o tawi to jeeyato noon ɗo jibinaɗo hankkadi aadaji mawni yimɓe keewi yimɓe wiide no ibta ɗum ñalawma goto watta hankkadi ko sunna nelaɗo sallah sallam laaɓɗo ɗum sattat ɗum addani ferde wuuro makko o artiri gurdam nelaɗo sallah sallam gurduno e sahabaɓe ɗam o adi on e sahabaɓe makko ɓenne kadi sa yiino gurduno e makko ni andat ko hayatu sahabati ari ɗo goɗɗo hen foof ko sarɗi galle yeyetake dokkeɗa galle ko inde sunna ma dama ɗo a heddi e sunna galle o ko galle maɗa so tawi a natti heddade e sunna ko niɗiri a ɗaccat galle o jaaha noon o wondira o haalnotama ko sarɗieji makko ko dogno ko ɗum addimo ɗo joni noon arde e sahabaɓe makko fellitɓe dariɓe ɓenne kadi ko sunna la sallah sallam jiilotoon ɗo golli sa yiiɓe kamɓe foof ta yidde maɓɓe ɓe gasi yidde mo ha kamɓe fof yidde makko hankkadi tayi e nder maɓɓe wondi hankkadi kala ko joofi hankkadi ko ɗum woni yiɗi maɓɓe kamɓe kanko ne ala ko yiɗi ko sona ko nelaɗo sallah sallam yiɗi ko ala ko gollata sona ko nelaɗo Allah sallah sallam gollato woni golle makko fof ko golle nelaɗo sallah sallam woni hankkadi hakkude makko e société o ƴeewa hakkude makko e commerce aji so tawi ko commerce gonnoɗa o artirma commerce ma o fewnitina ɗum holno hawritirta e sunna nelaɗo sallah sallam no mbata wadde commerce aɗa wuuri hen tana yaadini e diine ma saabu o wi diine wona kañum fewtinirte no yaadini e aduna ko aduna fewtinirte no yaadirta e diine masalan no aduna o yaarini wiye diine ko ɗum ɗo de wino kono hande ko ni aduna o yaari ala o wi wona noon ko aduna o fewnitte no holno wawata yaadirde e diine he joni noon ɗo tawma aɗa golla ɗo so tawi ka gaynako gonnoɗa o holluma o haalanma
holno gondirta e gaynaka maka sa heeɓi ɗum ɗo foti yallude hen ko asakal fulɓe men heewɓe ko kanko waɗi renndin o wi mbaɗe gure koɗon mbaɗon jamaji mbaɗon jumaji son kiƴi nisaɓe jalti noon asakal son keeɓi ko hejjini en o gay mo e jehon kajji on ko ni o wurdi e nder société he ni o wurdi e almuɓe janggoɓe e jangginoɓe fofof ɓe o tawno ko sukaɓe fonnoɓe janggoyde mi nani e mawɓe o won sukaɓe o tawno Tamba en saaha no foti janggoyde alqur'ana o tawi en mbaɗa siras on naɓe en foti keɓata ñalawma sen koddiri ko 100 francs wonno o wimi double wattini on 200 gahan jahon janggoy miɗo o yeɓa on ɗum ñalawma ko keɓanno ɗon ko fofof e sifa mo wondiri kadi e jangginoɓe alqur'ana ɓe o tawi no gandanɗa almuɓe noon annorto ni hankkadi foof caro ene janggo ene jiiloyo o tawi ɗo kadi almuɓe heewɓe ɓenne kadi ko rennoɓe qur'an ko wawɓe qur'an ene naati ene jiilo kañum en ko artugaji mumen ɓene waɗi ɗum orienté o artu ɗum jaa janggino e alqur'an oɗo ceero mabɓe ko hen jeeya ceero Mouhamadou Ibrahima Déme ko ɗo wonno o kanko waɗi ɗum orienté yo ya jangginoya alqur'an alhamdulillah ɗum oɗo ko toon ɓaari alqur'an en jii nafoore muɗum e woɗɓe duɗal internat e nder Dakar kanko adi wadde ɗum ɗon kanko adi wadde ɗon ko biyeteɗo ceero Mouhamadou Bachir Kane jeeya Dondi onon kam ɓaari ko yimɓe aya wati oɗon mbasa andude Habibou Ly gonɗo DSS ceerno Bachir Kane on jibini jungo Habibou Ly on o adi waɗan ɗo duɗal internat mawɓe wonnoɓe ɗo ɓen on saahaɓe Allah hokki ko seɓori fof totti ɓiɓɓe mum yo naw toon mballamo kadi o jooɗo janggina caggal mum ceerno Mamadou Ibrahima Déme o addi ɗum ɗum fof ko e wallude yimɓeɓe holno gurda e diine maɗa e ko ɓe mbimami ni ko ni o wurdiri e nder société o wurdi e yimɓe non tigi bisimilla e almuɓe hankadi kan huccuɓe yidde andude Allah e yidde feede e Allah ɓenne kadi o andina ɓe hol lawol ɓurgol yawde ɓurgol fewtinde feede e Allah omo haala hen o wi hankadi ƴeewen lawol nafuwol hankadi naftuwol meɗen o wi ngol lawol noon lawol feede e Allah ɓurgol labde ngol ɓurgol ɗiggude ngol ɓurgol yawde ngol ngol ko yidde Allah e nelaɗum muɗum e yidde Cheikhna Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu e yidde almuɓe Cheikhna Ahmad Tidiane e yidde julɓe foof o wi ko ngol ɗo woni laawol ngol ɓurgol wawde nawde neɗɗo to Allah o wi ɓernde ala laawol ngol yaari to Allah sona rewe ɗiɗo moƴƴereji noon tigi rigui nde tawno ko hojomaji ɗiɗi ɗum waɗi wallahi ne raɓɓiɗi sanne kono tan ko hay sinna ko hojomaji joyyi holko woni daka haade men ruttade siraji jogui namdal keerigal fewde makko ko walla en cadna ɗum jaab wañ tan joni ko wona ko añ joni jaɓanten ko en jii eɗen peewe daka oɗo saaha kono wona lewru walla lebbi ɗiɗi en jii coupure courant mawɗo nan toon te yimɓe nan peewe daka ɗum hol darde mon hen oɗo saaha eyyi ɗum noon comme ko adi foof ko pour wadde hen lancé appel pour haaldude laamu ngu pour wiide ɓe yooɓe nganndu wonde ko yahanteɗo ko foof eko noddete ko foof eko haalte ko woni relance économique hannde kalteɗo pour économique o caggal rafi o ko ari ko no waɗi ɗum ɗi haɓe mbaɗi ɗiɗo darni programme uji pour artinde économique o ha darto tigui rigui ha yimɓeɓe fodde ko heɓtiɓe e rafi ko ɗum wawa yawtude kadi ɓe daña gurdam ɓuurdam fewde ɓuurdam moƴƴude ɓuurdam foccade ɗum noon enen jorti ɗum koye Daka heɓate ɗum noon enen jorti on relance so Allah jaaɓi jonde Daka nde so jooɗama so dowuji ko watte toon e dowuji ko so waɗama so Allahu lamɗo o jaaɓi ko nden no mbayrata nande so Allah jaaɓi woni caɗele woni ko yimɓe guuri hitande ko ɓinnuɗo ko foof e dow ɗum noon haade enen gandi Daka ko nokku mo ganduɗa hoorema ko jaɓore duwaw Daka so jooɗama ko leydi ndi donte Daka so jooɗama ko aduna donte Daka so jooɗama ko tagore Allah nde foof donte eɗen jiiɗi laamu ngu ɓuura darade e pour toppitade eɗen gueɗe woni ko fayno no pamiraji woni courant o sibu en jii ko ɓooyani ko effectivement coupure aji ene bonno kono e yentere ɓennude tan ɓooya woni balɗe tati balɗe nayyi en memin kaldi ɗum woni équipe Sénélec gonnuɗo en o woni direction général o ɓe guetti équipe mabɓe ɓe neldi ɗum ha Madina vraiment ɓen ɓe jeehi ɓe fixi affaire o rewde lawol eɗen ñaagui noon vraiment ko yooɓe gandu wonde Daka o ko hoyen ko fuɗɗini sibu yimɓeɓe puɗɗima immade nokkuji foof ene gara Madina o saaha Madina wuuro ngo fuɗɗima hewde yimɓe wadde noon eɗen ñaaguiɓe sibu korka ka kadi e sibu Daka garowo o pour coupure aji ɗi pour yowoɗo feere kam ha hankkadi waɗa stable taw hankkadi wona yimɓe ene jaaha taw courant ji ene coupeno tawno courant so coupé e o saaha nguleyki wonki toon ki aɗa andi ene muusi sibu toon degré ji ko woni toon ko ɓuuri 35 degré faade dow wadde noon ɗum noon eɗen ñaago laamu ngu pour yo ɓuur darade pour vraiment hirjinde équipe aji ɗi pour courant o ɓe mbatten haqqille no ɗum wasa coupéde e so ɗum ɓennini kadi ko pour ñagade kadi laamu ngu ha hannde pour forage uji gonɗi Daka ɗi forage uji tati ɗi ɗum noonne kadi ɓe mbasa accude kadi ha Daka o yetto wi hannde Daka hernete ɓe guddita ɗum
no toon forage so uddama fodde hitande so tawi no udditama eɗen gandi ko itto yaltuɗo ko wona ndiyam labɗam wadde ne moƴƴi hayso ko balɗe sappo ko adi daka o forage ɗi guddete beele ndiyam ko itto yaltuɗo ko komo yalta haade yimɓeɓe arde so wayi noon pour ha wawa yimɓeɓe so gari taw ko kutorto ko ene laaɓi to ene seeni ɗum noon kam ko gueɗe ɗe ganduɗa hoorema eɗen ñaagui ɗum laamu ngu pour yo waɗ feere pour ɓe balla en de manière général ɗum kadi en jii kadi ɓe puɗɗima arde no toon no heccanki tan sapre pompier ji en gari pour ƴewtade affaire daka o wadde kam almuɓeɓe kam kamɓe kam alhamdulillah kamɓe kala ɗo daka wawi waade e kala no wayi kamɓe kaɓe paranɓe daka tan ala kulli haalin e kala no alhaali wawi waade noon no tawno almuɓe kala almuɗo ene andi yaade ɗum daka ala foof ko heɓata toon sowona jaam sowona moƴƴere wadde noon minen ala foof kamin kuuli e daka ko kamin jiiɗi tan mum toon e kamin gooɗa e kamin kettani ɗum ko noon hojomaji ɗiɗi koko gasi ko holko woni daka ko ɗum fonno arede walla meman minen hay soɓe dokka men seeɗa il faut ko daka kam ganden holko woni daka ɗum foti bisimilla woni daka ko wiyete daka ko lulde alliyankore daka e konngol wiyete ko daka noon wonno sababu adinno ɗum ko guese ko almuɓe jahanno toon si Cheikh Seydi El Hadji Mouhammad Saïd tawaɓe toon nde wonno kanko kala ɗo yahata ko diine o yaadi hayso ari to guese ko diine o jangginta toon no jangguinirannoɓe diine he ni hakkeno ɗum wayi welde on saaha ko Madina naɓe tan jahanno watti woɗɓe Fuutankoɓe no garan e kawra hen ne jiiya ɗum ɓe ñaagui ɗum ɗo no wayni no foti waɗede hankkadi hitande foof ɓe nuli ceerno Aliyu Diallo bamum ceerno Moudi to ɓoki jaɓe on habri muɗum o so tawi onon fof ko on ɓamduɓe e majju ɓe mbimo aha o minnen komi goto e moɗon ni woni hankkadi daka o fixi watti wadde hitande foof daka o noon nde fixande hankkadi ala noddede ala windede lettere ala hankkadi ko yiiɗo foof so yii ko woni toon ko so hooti so haalni bannum so ari onne kadi wonta wasde arde saabu ko dewal Allah ngal gandanɗa hono maggal weeɓani yiide saabu worɓe meeɓe e nder ladde tuula heela debbo ala hen fodde balɗe sappo so jottima ko adi foof ceerno haalan ɗumen holko woni charɗi daka o holko daka sohla e muɗum sohla e daka ko waktuji ɗi 5 to dental wasifaji subaka e kikiɗeta luppata so ummama ɗon subaka noon so bande ceerno o gasi heɗede wasifa o gasi bande ceerno o heɗama wajuji seeram ɗi ndewi hen ɓurano janggama jaggo wirɗo ɓe gasni goto fof so hooti to nokku mum to ena hokka ko waɗata salatul fatiha e nder ñalawma fodde 12 ujunere e nder ñalawma hay neɗɗo foof eno alhaalima hokkiri sa wawa jeegom sa wawa hisno ko 3 e ñalawma he e janggoɓe qur'ana ɓenne totta silkiji ɓenne kadi o foof moni fof no alhaali hokkuma ta kala nde deƴƴuɗa e ɗen golle ta ka jaaɗo jokkoyde enɗam to bandiraɗoma julɗo sa arti tan ta ko e ɗen golle hankkadi tugnotoɗa ko ittatama ɗon tan ko yaade jama juuleɗe walla jokkoyde enɗam gona e ɗen golle ha balɗe sappo ɗe foof timma balɗe sappo ɗe so timmi dendagal dewe Allah baɗona ɗeɗen foof rendine ñalawma altine o taniraɓe Cheikhna Ahmad Tidiane ne kawra hen ummore Maghrib Jazair e gonoya sappo e joyi nogas sans dépend jaaha hen saji ha capantato ɓenne garda hen hadiyaji mabɓe ndendine sarifaɓe meɗen wonɓe ɗo e leydi e fof ne ndenda hen ɓenne ko temedde ɓenne hadiyaji on jeni ɗum fof ko on subaka waɗete ɗum fof ko weltinde nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam e weltinde diine o e yidde hebde ko nafata yimɓeɓe ko on saaha noon ɗum waɗe kono mawninire Allah ene rewire Allah fof kadi rendine waɗe hadiya nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam on saaha l'islam o duwane julɓe duwane aduna o fof duwane wadde ɗum ɗo moƴƴani wasa wadde no ceerno wini sabu ɗum ɗo moƴƴani wasa wadde ko hojomaji ɗi tan memen to memen ga kono hol wasiya mo mbasiytoɗa yahoɓeɓe e mbaynoɗa ya alhamdoulillahi rabbil alamin wasiya mo mbasiytomi yahoɓe dakaɓe yoɓe mbano jahowo dewo Allah sono yahano wayata ni jiiɗaɗa yaaha ƴettu anniya jaaɗa ko rewoyde Allah e batuji goto ceerno Seydou mo haala on saaha daka ne yaara duuɓi 15 o foti hankkadi o fodde duuɓi 15 Allah ena rendina en ɗo ala ko rendinirta en to sona omo haalana en hoore makko hitande foof Allah ne rendi en ko kalno rawa ko ɗum haala omo haalana en hoore makko foti hankkadi nde jiyeten ɗum ɗo ko yeeso Allah jiyen hen Allah en jii hen Allah en nani hen nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wadde garowo foof yo ardu e on anniya awalan garɗa ko rewde Allah garɗa ko arnade moƴƴere wonde to Allah
garɗa ko wadde consultation hoorema annene ñawuji ma nderɗi ɓanndu ndu no sohli safara e wadde consulté ko noon dahiliya ma o neɗɗo nde wonno maana makko wahid e baɗen fof ko gotum ko wahi o sohlata to banggue safare to banggue diagnostic nder o kadi no sohli ɗum jaaha annen ɗen balɗe jaaɗa ko wadde diagnostic nderma o ñabbuji gonɗi toon ɗi aɗa itta ɗi ñabbuji ɓende gorɗi to aɗa itta ɗi aɗa sembina ɓerde nde no Cheikh Seydil Hadji Mouhamadou Saydou o wiyata ñaw ɓurɗo bonde tarde noon neɗɗo haalde to yaade to Allah to ɗum ko anji julɗo ɗum kadi neɗɗo yaha o waɗa ɗi ñabbuji fof diagnostic o itta ɗi e nder mabɓe o wi saɗa itta ɗi noon a ittat anje julɗe ha para mbaɗa toon yidde julɗo sa ittama ɗum a wawa waɗ ɗum goɗɗum saabu nokkoye ngel ko ngel gotel o wi so almudo Cheikh Mahamad Tidiane so tawi o ronki fewde wonɗo ferditi o wi neɗɗo no wasa anje julde tan usti ɗum aɗa ustirimo wonde ka gal kanko basɗo jaafa ɗon ta on ɗon wiye ko wasiyade aroɓe dakaɓe ɗiɗo anniyaji fof ɓe garda e majji ɓe mbatta e majji haqqillaji so ɓe gara kadi ɓe garda e deyre ɓe garda e teyre ɓe garda no dewowo Allah ardata ni ɗum kadi noon ko jaafa ɗon tan temps o kam hokkani tan wallahi tigui tigui ko noon an ka wasiya mbasoɗa yahoɓeɓe e wasiya mbasoɗa laamu ngu eyyi alhamdulillah laamu ngu ko hen ɓe jeeya ko kamɓe goni aroɓe tono kamɓe kadi almuɓe almudagal ngal enen fuɗɗi guila président de la république kongo ko almudo guila o suwa wonde président tono eɗen gandi hakkude président e daka ko hunde ɓoyde ko hen o jibina eyyi yonataɗo ene pour haalde no pamirta ha joni histoire on noon foof tarih o noon no wayi kono noon kala sénégal naji foof ene andi président de la république ko ɓi dental ngal ko almudo dental ngal ko almudo ceerno en wadde o noddete konko ko to almudo no almuɓe fof kalde ciftinirte ni kono noon ceerno siraji wi ni wonde daka wattake publicité kono noon so eri ha yettima ɗo en ene moƴƴino pamiraji almuɓe yiɗɓe yaade dakaɓe ɓe ciftine so Allah jaaɓi watta ko à partir le 22 mai oɗo paaɗo mo paaɗen so juulama ha woni balle jeenayi paade sappo gasa so Allah jaaɓi ko le 22 mai hirnete on saaha gasa le 31 mai inchallahu taala julɓe ɓe foof oɗon mbiya bisimilla moɗon assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bandiraɓe yeɓannoɓe ayaw habride Pindi TV wonani en beelamma hana hanirta ni ceerno Mouhamadou Siraji Agne yandude ceerno Mouhamadou Siraji Wane wonani en beelamma kadi ko hojomaji ɗi joguiɗen ɗi ne jiɗirɗen ni ɗum ne ndi yewtere nde en memɗa memɗenɗa kono ceernajo so tawi embo haale mi sikkani so tawi waktuji ɗiɗi ene gasno golwole makko ala wawa wonde ɗum noon en ñaaguima hen yaafuyi won wiɓe fotiɗo ɓurde tigui rigui kono emin ñaagui on tan ne jokkoton e abonde e télé mon hana hanirta ni en jetti bandiraɓe hana hanirta ni omo ganduɗa ko Amadou Mody Ba no mbiruɗen ni ko almudo kadi ne galle he nde tawno mbiɗen ko seeremɓe men tigui nde tawno ceerno Mansour ko on tigui rokki jinnaɗo men lawol ngol ɗum noon jinnaɗo men ko almudo makko hana hanirta ni Alhaji Amadou Hamidou Ba toon to décolle tareji tigui rigui en calmanimo hana hanirta ni ko noon Alhaji Abou Ndiaye baɗɗo feere kadi ne ha ɗum ɗo fof wawi wodde en jettimo en jarnimo Allah jarama on jarama jokkon e yebbe télé mon